Kitaabu 7, baabu 15, no yewten fi ahkamil kafala, ñaawooje fawtanagol. On anndi daman ko fawtanagol, al kafala ko fawtanagol, kono fawtande nden hino serti seeɗa, on yi'ay non jooni. Kono fow fayda ko gootun, ko ko ɓattondiri bi maana. Al kafalatu fawtagol hiya ɗum iltizam ko ŋannitagol ihdarun tawande jum, tawande yanko jum, ŋannitanagol tawaaɗo man alayhi on mo woni hoore mum haqqun maliyun, haqqi jawdi yankeeri li rabbihi wonande jeyɗo ndi on. Fal aqd finde nden fil kafalati ka fawtagol, waaqi'un ɗum ko yanay ɗum ala badanil makful e dow ɓandu fawtanaaɗo on. Fatasihhu no selli al kafalatu fawtagol bi badanin wonande ɓandu kullu insanin kala neɗɗo alayhi mo woni e muɗum haqqun maliyun haqqe jawdiyankoori kaddayni wano ñamaande masalan. Wala tasihhu kono sellata al kafalatu fawtanagol bi badanin ɓandu man alayhi hiddun on mo hiddi woni mum. Mi ƴetti garant ko junngo makko ngon taƴeteno kon taƴe junngo an ngon min. Ma ko piyeteno kon piye lan min. On nden fawtande ɗon sellata. Li anna al kafalata sabu non no fawtande nde istithaqun ko nde ahadi humindirayndi. Wal hududu hiddiji ɗin non mabnaha mahodi majji on, ala dar'i ko e dow duñugol itta bi shubuhati jiɓayeeji ɗin. Fala yadkhulu naata fiha e majji al istithaqu ko ɗum woni humindirande. Wala tasihhu sellata al kafalatu fawtanagol kadi bi badanin ɓandu man alayhi qisasun on mo yottagol fawi. Himo waɗi goɗɗo goɗɗum ɓeya wi'i yottoto argol ƴetta garanti inna yotte am. Li annahu sabu ko woni la yumkinu newotako istifa'uhu yottagol ɗum min ghayril jani hara wona e bonnuɗo on. Wala yajuzu dagotako istifa'uhu yottagol ɗum min al kafili immorde fawtiɗo ida ta'addara si ngantinike alayhi e makko ihdarul makful e tawegol e ko ɗum woni fawtanaɗo on. Wa yustaratu hino sartina li sihhatil kafala fi sellugol fawtagol ngol an takuna nde on tigi laatoto e nde ɗum laatoto bi ridal kafil ko e wela e fawtiɗo on. Li annahu sabu ko woni la yalzimul haqq ñamande nden waɗɗotako mo ibtida'an ka fuɗɗode illa bi ridaw sona sabu wela e makko yiɗugol makko. Wa yabra'u hino pottito daɗa alkafilu fawtiɗo on bi mawtil makfulu sabu maygol fawtanaɗo on almuta'addar ngantiniɗo ihdaruhu tawegol muɗum. Wa yabra'u hino pottito kadi kadhalika ko wano non bi taslimi sabu hisgol almakful fawtanaɗo nafsahu hoore makko li rabbil haqqi wonande jeyɗo ñamande nden o fi mahalli taslim e nder dagingol hisugol ngol wa ajali fi mahalli taslim sabu hewtugol hisugol ngol wa ajalihi e hewtugol lajal muɗum ngal. Li annahu sabu ɗum ata ari bima yalzimu konko hino waɗɗina alkafil fawtiɗo on. Wa idha ta'addara si ngantinike non ihdarul makful tawegol fawtanaɗo on ma hayati wondude e wurugol makko aw ghaba ma o wirnike wa mada feƴƴi zamanun zamanu ɗuɗuɗo yumkinu hara hino newile ihdaruhu tawegol makko fi e nder nokkure o sali tun arde fa innal kafil ande ɗon fawtiɗo on yadmunu o fawtoto ma alayhi kon ko hoore makko min addani immorde ñamande on e garanti mum joni ko kanko haray nangete ko ya nangeteno ko. Li umumi sabu huɓɓutugol qawli sallallahu alaihi wasallam makko ne laaɗon azza'imu fawtiɗo on gharibun o wonti ñawliɗo. Wa min masailil kafala hino jeeya e mas'alaji ɗin ka fawtagol annahu ɗum yajuzu hino dago damanun fawtagol marifatu shakhsi andugol neɗɗo on. Kama law jaa insanun wano woniri neɗɗo si ari tun liyastadina fi yo ñawlo min insani immorde neɗɗo go. Fa qala wi ana min la a'rifuka mi andama de fala utika mi jonnatama. Fa qala shakhsun akhara neɗɗo go wubboya to fetta to wiya ana min udamminu laka mi ƴettanima garanti. Ma'rifatihi e ko ɗum woni e andugol mo miɗo andi mo mi ƴettanimo garanti. Ay u'arrifuka ma mi andinte Man huwa, ko hombo woni mo, wa ayna huwa, e ko honto iwi. Haray fa innahu ɗum ɗo, yalzimu waɗɗinay bi ihdarihi tawnugol oya idha ghaba si o wirnike. Wala yakfi haray yonata an yadhkura nde o jantoto tun ismahu inde makko nde wa makanahu e nokkure makko nde. Masalan, goɗɗo ara no ñawlaade. Ñawleteeɗo e nan mi anndaama de, mi ñawlataama. Goɗɗo ubbato, "Min miɗo anndi mo, jonnu mo." Ma he, "Min miɗo anndi ka o woni, jonnu mo." Jom marchandise on jonna oya, ñawla mo o yaha. Aray ɗon, oya ƴettaali garanti de o yoɓay ka Islam. Si oya yoɓaali, o yoɓata. Kono o ƴetti garanti si oya yi'aaka, o kippay haa o yi'e. Ma si oya anndaaka, o kippay haa o annde. Ɗon non, hino waɗɗiimo haa o holla en ka oya iwi ɗon. Ka o holli en nokkuure oya nde wo, haray o daɗi o pottitike. Wonaa yoɓugol o ƴettuno garanti, ko hollugol en ka o woni. On faami, faame de, o anndi yimɓe buy no nanngeede soke, sabu wiigol tun, "Miɗo anndi mo, jonnu mo." Miɗo anndi mo, jonnu mo, e mi ƴettanii mo garanti, jonnu mo, wonaa gootum. Ma miɗo anndi ka o woni, jonnu mo, e mi ƴettanii mo garanti, jonnu mo, wonaa gootum. Shay'ayni mutakhalifayn. Faamen nde moƴƴa, ko piiji ɗiɗi luutondirɗi. Hannde kadi non, o mo wi jonnu mo, miɗo anndi nokkuure makko nde. Fa in ajiza, si tawi ronkaama few, fa in ujiza, si ronkaama an ihdarihi, e argol o tawe, kamo o ñawli on, o yoɓa ma a hayati wondude le himo wuuri, haray damana ma alay. Haray o wiinoɗo himo anndi ka oya woni ɗon, haray o fawtike ɗum ɗon. Ko goo o holla en ka oya woni o potto, ɗiɗi o jonna en ko oya duwa en kon. Li annahu, sabu kanko, huwa alladhi, ko kanko ni on dafa adda'inu puusuɗo, ñawluɗo on, an yu'tiyahu, yu o jonnumo maalahu jawdi makko ndin, bi takallufihi, sabu fawtagol makko, ƴettugol makko garanti, limi e ma'rifati, sabu anndugol oya. Ñawloowo on, si oɗa wi'aano himo anndi oya, o ñawlataano mo. Ko sabu ko oya wi kon miɗo anndi mo, ko sabu ɗum o ñawliri mo. Fa ka annahu, a sikkay kanko, qaala, o wi ɗon, damantu laka. Mi ƴettanima garanti huduruhu, argol makko. Mata aratta, tuma kala faalaɗa. Mi ƴettanima garanti. Mi naɓete haa mi holle ka wonɗo. Ma mi nodday mo ara haa o hewta ɗo. Fa sara dhalika, haray ɗum ɗo wonti kama law qala, wasi o wi'uno, takaffaltu laka bi badanihi. Mi ƴettanima garanti ɓandu makko ndun, ndu aray. Haray ɗon ko non wayri. On faami? Si tawi on tigi wi'i mi ƴettanima garanti ñawlumo, ko ɗum ɗon wi'ete daminu, ƴettangol mo garanti jawdi ndi. Kafala, ko mi fawtike. Jonnemo mi fawtike, mi tindinay on ka woni, mi hollay on ka woni, ma mi kippay o ara. Haray ɗo kippugol makko haa o ara, so kippi haa o ari, haray en nangatamo hande kadi, en wi'ata menen fo e mum ɓay ko an hollindiri men. Haray ko an wi'uno yo men jonnu mo, eɗa andi ka woni, fo e mum a jonnitay men no. Haray ɗon sin bagike mo, yo o jonnu en ndin ɗon jawdi, haray ɗon on en bagike mo, so o jonni en, en ñaami ko en jeeya. Watten yiili de, fi o jawle on andi, affaire o commerce, muskilaji ɗi no yiltondirde mum no kaaniri. So ndaari wano marché ɗe mi andi ɗen, wano marché Madina ɗo, masalan, wano Feera Bande en, masalan, ko ɗe marché ɗiɗi mi ɓuri andude, mi ɓuri taakude. Mo yi taƴa tokkareji ko woni ɗum tooñindiɗo, mun no mi moɗe, ko woni e ɗum, on taway muskilaji ɗin no heewi e muɗum. Yo Allah suutu en non, itta en e majji, kala ko ɗi wonɗen e muɗum, kala ɗi en ala e muɗum. Yo Allah ɓeydu en dandude ɗi, pottina en e majji, ya Hayyu ya Qayyum. Haray ko ɗo woni darsu meɗen on, rewtoɗen mo moƴƴa. Ko fiqihu ni, wallahi ko deftere mettunde fi, deftere heccunde lan, min wi'uɗo on hino fiinude on nde. Donc, kala ko faaminaaki ton, wota on amu nodde lan ka 631 60 53 09, même numéro e réseau ji ɗin fof, si wona are ba. Kala ko mi wawata faaminde on, kala ko tawno ko hanno mi faamina on ko sabu fanɗugol ndaygu ngu, ma ko sabu ngu ngure nden, mi andi nayi on. Kala ko tata ko haɗuno mi faama, ko haɗuno faamon, ko sabu raɓɓuɗugol faamu a on, ko faamu a on woni feƴƴa ɗon. Donc ɗum ɗon kadi mi wetinanay on, hara en wallindira.